Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alluwal mon nanɗon alluwal nogas ko onon horɓe balɗe 19 jeyi ngal ɗo alluwal ko darɗe 6 waɗete. Mbaɗa ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina, hawra calminaali 4. kala hen darnde mbaɗa hen fatiha laawol gotol, inna anzalnahu laabi 3, qul huwallahu ahad laabi 3. onon horɓe balɗe 19 jamma jofoyowo nogas o alluwal mon nan ɗon ko darɗe 6 mbaɗa ɗiɗi calmina, mbaɗa ɗiɗi calmina, mbaɗa ɗiɗi calmina, mbaɗa ɗiɗi calmina, hawra calminaali 4. kala hen darnde fatiha laawol gotol, inna anzalnahu laabi 3 aɗa wawi, qul huwallahu ahad laabi 3. ko naafila wona farilla. sa waɗi ka korowo, sa waɗan ka korowo, kono mbaɗa noon kewa moƴƴere wonde hen ɓuuri. sa ni jaddowo jokku hajuma mbaɗa ko dewal Allah, ndewa Allah, mawninama jettama. jama mon nan ɗon onon hornoɓe balɗe 19 oɗon jofoya nogas ko darɗe 6, ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina, ɗiɗi calmina, hawra calminaali 4. kala hen darnde noon mbatta hen ko fatiha laawol gotol, inna anzalnahu laabi 3, qul huwallahu ahad laabi 3. ɗum noon ko wonande heɓɓe balɗe 19 eɗen jofoya nogas jeyi ngal ɗo alluwal. ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly kono Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamin. on jarama, wassalam.